On Afrique nabe tinne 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 kokonga Afrique meden NB en choklaani gando maydo choklan gando gurdo de wonno ko heewi windaaka haso windaama ne gandanda hore ma en jangaani saka baabe wittudum e dum non en badat ko oral watan ko tubuko be biara ko ko ma jafron en dawade wajuji e tindinoje meden mawbe meden be mawbe meden be won tinda won wajuji be goppi e der windere he bangi ndema e ngawa eden gandi be chaloto be gandanda hore ma cifoto dum non fof ko sifaji aduna jiya hay dum ne gandanda hore ma bori nde wonno chal gongol ala fo dongol ala windere he dum don fo ko teskiji meden e gande meden hono awri hono gawri hono gawri hono gawri awretono hono hisirt dum non fo eden ganduno nenen der redu fuuto kon awretono eden fo eden gandi nenen redu fuuto kon non tinne ngare duttude ne gande meden boyde de so jangde ari gandanda hore ma man badena hunde ko eden ganne no ko cikkuden hande ko jirtene dow asmane ne ya ko cikken maaro ko ko nyengi ko wayno yidi avion ngaji ndewu do asma cikren ko nyengi a foko nyemtina avion ko nyemtina ndiwri eden ji poli meden en ndewu do asma dum ko nyemtina watta gonga ari farka toure seydi toure baba mal anede atinima de baba mal anede atinima de wallahi usman hamadi on tinima de Amar Kundur on tinnima de Abdoulaye Yero Koulibaly on tinnima Jiddu Konté Seydou Konté Dia Samba Kalidou toy fuma glise Allah jaram on fo de Seylabe bandirabe Afrique vive Afrique vive Afrique vive Afrique vive Afrique tinne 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 nangu tire ligoden ay ndeysan en mbimo janngani tarani ala ko nafata e nder windere he mo liggaki ala ko windere ala ko nafata windere woni hirde ko yidde hoore mum yidde leñol muɗum ɗum woni hirde